ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. بسم الله الرحمن الرحيم. Simoore Az-Zilzila, jerɓugol. E innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. إذا زلزلت الأرض زلزالها. So tawii leydi ndi yerɓii jerɓugol mayri. وأخرجت الأرض أثقالها. E leydi ndi yaltinii doŋle mayri. وقال الإنسان ما لها. Te neɗɗo wiya holi ko ndi wondi. يومئذ تحدث أخبارها. Ñande heen ndi jaŋtoto kabaruuji mayri. بأن ربك أوحى لها. Ngati ko joome lonngini ndi. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Ñande heen yimɓe njaltirta ko cente cente ngam hollirde golleeji mumen. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Kala oon golluɗo ko foti no gabbel moƴƴere, yiya ɗum. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. E kala oon golluɗo ko foti no gabbel bonannde, yiya ɗum.